bandiraɓe mone mon kala min calmini ɗum inde mum e yettode mum en mbaɗi hannde no gowɗen wadde e kala e saaha nadde leydi ndi joɗodade e ɓiɓɓe leydi ndi tawa kadi ko fattam lamiɓe hannde eɗen joɗodi ambassadeur Almami Bokum jarani keɗen mbaɗi hen commentaire Almami Bokum sen mbi noon en kaali Cilogne en kaali France en kaali TAD en kaali kala kala ko welama mawɗo hannde joddade makko ɗo henna ittudemo saaha makko o rokka dendagal ɓiɓɓe leydi ndi ko ardi foof Almami calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum bandiraɓe yettude Allah yettude Windere TV kala no mbawɗo ɗon wonde no gondir ɗon mboɗo salmina on bondare jaam on e weltade tan yewtidde moon ɓeyduɗen andodirde walla ɓeyduɗen andudemi walla ɓeyduɗen andude holko yeyete dow mum. Almami Bokum hol kañum ko holto jeeya holko mbiyata bandiraɓe? Ben bandiraɓe komin Cilonajo komin Bosayaji komin Cilonajo jeeyami ko Cilogne leegal molle toon jibinami toon mawnumi toon jangmi école primaire ha gasi ɓennumi paami Podor haadami yettoyade Dakar haadami ɗonoyde France. Beaucoup de choses se sont passées mi janggi hen mi janggini hen mi liggima hen haadami yaade France en 1974. wadde ha joni ko ɗon kaddiroɗen e yidde widema 7 ans neɗɗo o ha 25 ans à 35 ans e nder ndeɗo tumbere hol gueɗeji teskiniɗi mantiniɗi ko ɗum ɗo woni man parcours Almami Bokum? D' abord jangde amen école Cilogne Cilogne école mum primaire ko 1925 kono ndeysan nde min binda nde je crois que 1957 komin 72 élèves waɗi mi marqué 72 élèves o yetti hen CM2 ko 13 somi classe amen ɓuurini 13 personnes tan ko wonko jigoya ummo Matam men walla ummo Agnam men gara jangguide amen ɗum waɗi min yettade 15 walla 16 personnes au CM2. Après c'est les années d'indépendance ɗodirani et puis c'est l'entrée au collège à Podor Douera wuuro ngo jinmi wuuro ngo gadimi andude wuuro ngo korsinmi aussi ɗo puɗɗimi finande aduna seeɗa mi waɗi toon duuɓi ɗiɗi et après ça donc ko jangde tan ha Allah dartini ɗum je crois en 69 nde puɗɗimi dañde golle Dakar ɗo e Soboa société de brasserie de l'Ouest africain haadam woppu toon natmi Sotrac aussi partout je suis passé par là en 1974 noon 24 ans gummimi ɗo ñaami France. D' accord ɗon nde gummiɗa ɗo jeeɗa France 1974 so tawi manami juumani ngal ɗanngal ngal mbaɗɗa France holko jibinani Almami Bokum de quelque chose palpable et visible ko gueɗe keeriɗe ɗe ganduɗa ɗum ɗo kañum tigi e hoore mum naftori kono kadi e gueɗe ɗe ganduɗa ko jaltuɗe ɗanngal muɗum nafti taw wona kañum tan? Allah ne seedi somiɗo ruttoro caggal seeɗa e mbiyatmi ko yadam Podor ndu yadam Podor nafimi ko yaade to woɗɓe nafimi ko yaade mi wona koɗo wuuro ngo mi anda yimɓeɓe mi anda mi jippina ɗum mi anda ɗum ɓeydi haqqillakam nde nanmi France en 1974 ni bettadimi par ce que mbami kono naɗo ɗo jeeyani intégration ko wiyete yo neɗɗo jab nandude wuuro ngo woni ngo sa tawi ɓe ɓurni cakkaji ɓorno cakka sa tawi mbaɗe gembe mbaɗa gembe hokki kam facilité wadde mi intégré rapidement e société française o ɗum mboɗo yettira ɗum Allah et bien sûr takimi aussi ɓeydude seeɗa du côté technique et aussi académique ɓeydude jangde ha hen université hayso mi ɓoyani hen pour des raisons évidentes de travail parce qu'il faut d'abord nourrir la famille ɓeydi kam ko heewi so Allah ɓeydi kam ko heewi ha andunumi noon kadi mi tawi toon fedde ne wiye association des ressortissants de Cilogne en France qui plus tard wontoyi Cilogne association développement. holko o ɗanngal ngal addanma ko memoto ko yiyato ɗum ɗo tigi aɗa andi ɗum ɗo ko ngal ɗo ɗanngal jibinanimi ɗum ngal ɗo ɗanngal kadi nde ɗo nafoore ko ɗanngal ngal jibinani ɗum manan min e banda men ko holɗum? Non non ko holɗum? o nafi ha heewi comme holɗum? nafi par ce que neɗɗo ɗannorto ko ɓuura nannorɗo ko firta galle bamum darrude no mi waɗi ɗum
comme beaucoup d'entre nous neɗɗo ɗarnorto aussi ko yo ɓuur c'est à dire que ko ala no wuuro mum walla leydi mum ko yo dañ ɗum faydagal barke halis doole gandal tout taw ne yaade nedi ɗum neɗɗo yiiloyto ɗum woni ko neɗɗo alano galle bawmum ko ɗum woni ko neɗɗo yiiloyto kadi waɗa hen jokere ndam ɗo ko ɓurɗo wadde faible fof mo ala o nawra ɗum mais matidi hen ko ciloñ waylima wona cilon tan wayli kala ɗo ɗanniɓe keewi won wuuro waylima e nder Fouta woni banggue école aji mum woni banggue dispensaire uji mum woni banggue infrastructure ko heewi mahama sababude ɗanngal ko heewi kadi waylima sababu ɗengal mi wawa widema tan oɗo fannu par ce que fannu ɗini keewi kono ɓeydi aussi yiyande aduna nde ɓeydo yaaji aduna o sa yiiɗumomo tan kanko e hoore makko université banggue balle hay sinno a wawa huccidde Oumar Doro Koumi mbiya ɗum kaari ko min waɗi ɗum yeehi hay sinno ko neɗɗo goto mi waɗi participé e jaltugol muɗum leydi hay sinno a wiyani ko kaari aɗa suusi huccidde ciloñaɓe mbiya hay sinno ko neɗɗo goto a waɗi participé e biye muɗum dans le cadre associatif non dans le cadre an min somi wi dans mon cadre mbiyanmi ko min koɗɗo Nancy o ngo banggue wonko waɗa hay heewi to rewi koye fedde TAD kala noon ko rewe fedde TAD Allah sabu min ɗum rewne am kono ko TAD waɗi ɗum mi farnotata ko ɗum déjà mi wona biyo mi waɗi ni ala ko haali noon wiide mi waɗi ni sabu ɗo kadi ɗo foti wiyede ko TAD waɗi donc so tawi tan effectivement ko wallude wone bandiraɓe ɗum woni namdal waɗi fannu waɗi beaucoup de fois wallaɓe mi wiyani ni biye o c'est après biye o ko ɗum ɓuuri webde so nden ummoɗo ne yiiɗi yaade ene yiiɗi wadde immigration en France mo siko ɓuuri biye o ɓuuri webde dañde et le visa o ko ɗum tinno e Allah seedi kadi visa ji kewɗi dañama Allah ne seedi kadi hewɓe rewɓe worɓe hande nan jogui galleji mumen alhamdulillahi rabbil alamin ene cinki aduna mumen ene mbaɗi jokkere nden ballodira e bandiraɓe mumen ene nawori kadi hewɓe caggal ça c'est ene woodi ɗum waɗi ha hen junguma meɗi rewde hen ko alhamdulillahi rabbil alamin mo wi almami bokum wiyat ciloñ mo wi ciloñ wiyat TAD mo ciloñ beele ka membre fondateur e nder TAD ciloñ walla ka tawɗo TAD ene woodi ha paari garɗa mbaɗɗa intégré gadduɗa hen tous maɗa donc nane mi wima ne jettimi France 74 nde mi tawi toon kala ɗo cilonami jano ne mbaɗi fedde jokkere en ɗam nden fedde wiyete ko ɓuural min batti ɗum association des ressortissants de Cilogne en France nden woni premiére inde mayre hankkadi wonde association mbiɗa sikki loi 1901 min mbaɗi ɗum formalisé min natti wonde informel min bindi min dañi kayitaji ɗi yaaha ɓooyi sukaɓe hesɓe arɓe hewɓe yiyande moƴƴuɓe yiyande exemple Samba An mi woɗoyta ni e yallah yurmo ɗum yaafo ɗum Mamma Dialel Kane noon nden o min jogui président mo honum alani wiye Dawa Mbodj min mbi ɓe mbi batten inde wonde naten e développement pourquoi parce que 1981 nde Mitterrand laami nde addi ko wiyete échange no wiyete kadi le co-développement et les aides au développement c'est-à-dire que les départements les communes les régions kala institution mbaɗɗo kala institution ɗo woni e nder France ene wawi wallodirde e yimɓe wonɓe caggal leydi coopération décentralisée ko nden watta TAD donc sous la loi de l'association 1901 ɗo min puɗɗi nadde hankkadi noon e développement réel Ciloñ c'est-à-dire commencer par la base développement alata taw jangde ala développement yata taw cellal ala il faut ene manqueno durablement à Ciloñ ene manqueno no manquiri Ciloñ no manquiri Podor no manquiri Bangonɗe minen noon alhamdulillahi rabbil alamin emin jonno emin timmi min jonni emin timmi pied amen ene mbawi addude ko heewi kono kala ko wawi addude so ɓeydari ala min jata ɗo noon min puɗɗi wadde coopération avec la coopération décentralisée d'abord des échanges scolaires min guitta sukaɓe collège France gara mahane min une classe ɓe gara mahane min collège rewi noon ha min gonti hankadi noon fedde mawde ha
min mbaɗa reconnaître par une ONG organisation non gouvernementale ene wiye ko choisir ene woni en France waɗi min reconnaître comme fedde timmude waɗore développement dans le Fouta. holno peeje lelnuno ɗon ha mbawɗon wadde géré TAD tawa hay caɗele gote goɗen walla waɗa saaha ene waɗa caɗele waɗa perturbation kono on mutoro ɗon réglude ɗum tawa mana fedde fusande.